rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe, miɗo salmina on fop, lando si tana ala e moɗon. Haray ko min, Mohammed Aliou Ba. Naam, haray, musidɓe, no andirɗen non, en nanino wonandema ɓe mokobaaɓe men ɗo ɗen, ɗum ko Oustaz Abdallah Mombeya. Ko nanuɗen kon wonandema hiɓe heɓi problème e nder leydi Sierra Leone. Hare non, no yewtereji ɗin woni non e yarde ko Facebook, wonandema hiɓe seeni Sierra Leone, waɗugon ton ɗen daawa. Ɓe yewtinan yewtereji ton ɗen no wona yewtirede non, wonandema ɗum ɗo woni ko walanaaki gouvernement Sierra Leone on, fii ko yowondiri kon e Christmas, ma ɗum e chrétien ɓe ɓen. Hare non, yewtereji bus woni ko yewta ko social media. Immorde e jananɓe ɓen, kañum haa hewta e yimɓe meɗen ɓen tigi, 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 tigi. Buy no wi'ude Oustaz Abdallah Mombeya no nanga, woɓɓe no wi'ude ɓe sokaama, woɓɓe no wi'ude ɓe naɓaama ko kootu. Jon non haray meɗen howti ɗo ɗen hollutugon on, ma humputugon on ko honɗum woni goonga kan tigi tigi. Ɓaawo o rumo, ma ɗum o soy soy ko ko wonɗen nande wonandema Oustaz Abdallah no nanga. Ko honɗum woni tigi tigi on? Meɗen ari laɓɓinangon on ɗo. Hiɓe nanga ka ɓe nangaka. Yewtere maɓɓe nde ɓe waɗi nden sarlon, ko haa honto nden ɗon yehi, ko honɗum e honɗum e welo welo ma e défaite woni ko ɓe heɓi e muɗum. Haray ko ɗum ɗo waɗi si meɗen huutu ɗo ɗen addangon on ko laaɓi kon. Haray non, meɗen wondi ɗo ɗen e musiɗɗo meɗen, suka meɗen, kotiraawo meɗen, wakkiliiɗo, anndiraaɗo kala jonnugon en information laaɓuɗi, ɗum ko o kotiraawo meɗen maakiteeɗo Ceerno Pottal. Haray hiɗen wattude micro on e junngo makko, ɓe waawa en humputude ko honɗum woni ko feƴƴi, maa ko honɗum woni ko fewndi, maa ko honɗum woni ko laaɓi kon e nder o programme ɗo ɗen, fii ko ko jamaa woni yewtude Oustaz Abdallah Mombeya no e problème leydi Sierra Leone. Ceerno Pottal, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe wonɓe jentaade nokkuure Labria e nokkel ɗin fof, kala wawɗo hendaade ngol leppol ɗo, aray ko Ceerno Pottal Ba, yewtanoowo Fula Tribal Administration on ɗo, yewtanoowo lanɗo men Fulɓe on, Chief Alhaji Almami Ceerno Mohamed Saad Diallo, e nokkuure Freetown ɗo. Aray ɗon anndi, alhamdulillahi rabbil alamina. Aray min Ceerno Pottal Ba, mi yewta on yeru ko mi anndi kon, waawon anndude. Aray Oustaz Abdallah no mi yewtirno non ka audio ji an e video ji an, haray Oustaz Abdallah. Haray go'o taw yo jama on anndu Oustaz Abdallah ko Sierra Leone ɗo woni ko jibina ko, passeport maɓɓe on waɗi expiré, date passeport maɓɓe on wonno ko lanni. Ko ɗum ɓe ari waɗugo renew. Ko min kadi yawno ka immigration, ɓe waɗi passeport maɓɓe o renew, hettugol passeport keso kadi. On passeport keso kadi ɓe hetti mo. Ɗum ko anndingol jama on, ko ɓe lewneeɓe, ko ɗo woni ko ɓe jibina, ko ɗo woni ko ɓe njandi, ko ɗo woni ko ɓe janngi. Kono si goɗɗo woni ganndo, o jeyete nokkel ɗin fof majji, tentini si tawi on tigi yaajini piiji ɗin. Aray e nder ɗum kadi, Oustaz Abdallah fewndo o saa'i ɗo ni ka juma to men o yewta ɗo e ɓe jam, ko watalo woni ko ɓe juuli e juma. Min e maɓɓe men wayri toɓɓinirde gite hanki e alkamisa e 10 PM jemma. Min e maɓɓe men wayrindiri yiidugol. Tawi ɓe naɓi paykum maɓɓe no nawni, ɓe naɓi mo ka labtaani ka wiyetee ɗon Lunchar. Ɓay ɓe arti ka jemma ɗon, mi e maɓɓe men wawno yiidde, men yewta seeɗa toɓɓe ko fewndi kon e leydi ndin. Aray kañum Oustaz Abdallah e ɓe jam. Haa ka woni ɗo, mi yaali invitation ko ɓe invita ka police ma ko ɓe nanga ma wonde ma ɓe duwa nangeede. Ɗum ɗo waɗaali e leydi ndin. Aray ko kadi yewtere maɓɓe nden hawrondir e suka goo no waɗi ɗo yewtere. On kadi suka yewtere ko o waɗi kon, ko ɓe blogueur, ɓe blogaaɓe tampinɓe jama on woni ko kupi yewtere makko nden. On ɗon kadi nde yewtere makko ko gila before of December 2025, o waɗi on vidéo. Ko goɗɗo kupi mo, fijini vidéo on ñande weetay Christmas. Ko ñande kadi weetayno Christmas, Oustaz Abdallah no marno bayana nokkuure ka wiyetee Makeni. Ko ɗon ɓe waɗi on bayana haa ɓe gayni, sonnaajo lanndii ɓe wi'i, "Ene Oustaz, jooni si tawii hiɗa wondi e Christianjo, ko onon wondi galle goote, ko onon defidata. Jooni a rottanay mo, o rottante. Ko honno a ñaamay kon ko o rottan maa ɗon?" Ko on ka question non o lannditi. O lanndii kadi si tawii kadi ko Christmas o neldii ma, haray no moƴƴi hiɗa du'a tawdeede e maɓɓe waɗon on fof celebrate Christmas. Ko non question on ardi. Oustaz Abdallah atti jaabi taw wondema haray si tawii ko onon defidata, hiɗa anndi ko honɗum woni defude. Si tawii ko teewu laaɓungu pos, halal, haray hiɗa haani ñaamude. Hara ko halal annduɗaa e imo defude. Ɓe wi'i no woodi non kadi non woɓɓe yeetotooɓe ma, naa ya ñaamu, ɓay a anndaa ko ɗum e teewu woni ko o defi. Haray woɓɓe inni kadi si ko Christmas de, woni ko lemunne, woni ko mango, woni kala ko o jonnuma. Si o jonniima, wonaa ya ñaamu, waas ko fii Christmas o jonnirma. Haray ko lanndal ngal, ko non woni jaabaabu yo yaari. Ɓe wi'i karmokooɓe goo no wi'i, naa ya ñaamu ko Christianjo jeyi, tentinii si ko ko defaa maa piiji goo no ton. Ɓe wi'i kadi, woɓɓe goo kadi no wi'i ko ya ñaamu. Haa ɓe addi dalil, ɓe wi'i a julɗo tigi, si a yehi e buruure haa a weelaama, tawi ko kose wi'i woni ɗon, hiɗa haani ni ñaamude, yooɓoɗaa seeɗa. Kono non si a yi'i ko woni halal, hiɗa waawi hawkude ɗum ɗon hara a ñaamaali. Yimɓe bonɓe haqqil ɓen faalaaɓe waddindirde jama on kupi yewtere maɓɓe nden waɗi tun, haray wonaa ya ñaamu si Christianjo jonniima ñaametee. Ɗum ɗon on tigi kupi, o acci haa ñande weetay Christmas, o bugi kañum kadi ka réseaux sociaux. Kono ɓay ɓe jentike ko oɗa ara non kon, on ɗon ko bo woni. Polisi ɓen tawi pastooɓe goo no toon faalaama seytinde e bona haqqilleeɓe. Ɓe inviti mo on, ɓe inni jooni o iw ka Bo ton, o ara Freetown. Ɓay o ari Freetown ɗon, ɓe naɓi mo ɗon nokku goo, ɓe inni ko yo wonu ɗon. Hawrondini jama on fof nani wondema o nanngaama. Kono polisi ɓen ɓay ɓe lanndaama, ɓe inni, "A, menen ko men nanngirta goɗɗo ko fii waɗugol mo security, wata yimɓe bonɓe ɓen jooni yaha piya mo ɗon, faaɗuɓe haqqil. Haray o heɓii ella. So ko ɗum waɗi si men itti mo toon, men addi mo ka saare ga, men nanngiraa mo piiji wono toon." Kono ɓay ɗon anndi sariya leydi ndin, haray julɓe, ɓe wonaa julɓe fof no nder ga. So on ɗon ɓe yawnoo, ɓe yewtidi e makko, o sifanii ɓe ko honɗum o yewti, ɓen tawi ɗon ko goonga. Kono haa kam woni ɗo, menen men yaali kaydi ko Oustaz Abdallah addana, men yaali kadi no programme wondema hiɓe soka, men nanaali ɗum ɗon, ɓe sokaaka. Ko ɗum haɗi programme ko ɓe arno fii kaydi ko ɗum ɓe gayniino. Ɓe faalanooma hari hay yiltitaade, kono sabu ɗum ɗo, ɓe maaki ɓe alaa yiltitaade fannii haalaaji goo ɓuttaali, ɓay si ɓe yiltitike jooni, hatta yimɓe bonɓe goo kadi wi'a ɓe dogii. Ɓe wi'i hatta ɗum kadi haray ɓe yangii menen ɓe tawi gaa ɓe nde balɗe ɗo, sabu men heɓay noddaanguuji inna a, ɓe nanngaa gaa, ɓe waɗa ɗum ɗo. So haray laɓɓinangol on ko laɓɓoy. Ɓe sokaaka, ɓe invitaaka ka poliisi, government lanndaaki fii maɓɓe. Haray fulɓe ɓen, naa fulɓe e Leyone kadi woni ko haɓi. Haray ko julɓe e ɓe wonaa julɓe woni ko diskiti fii ɗum ɗon. So ko yo jama on anndu, ɓay woɓɓe no wiide, haray fulɓe ɓen heɓii gaa problème. Non, naa fulɓe ɓen e leñol goo mari gaa problème. Haray ko affaire diina woni ɗum ɗon, wonaa affaire pullo e mo wonaa pullo. Haray ɗum ko yo jama on anndu ɗum ko laaɓoy. Min non wonɗo yewde ɗo, haray ko ko mi humpiti fii muɗum, ɓay Oustaz Abdallah gila ɓe seeni ɗo, ñande wo e ñande mi yiiday. Hay hannde si Allah wala miɗo jaɓi, meɗen mari yiidugol, meɗen mari yewtereeji, ko men duwa yewtude. Ok. Ene Ceerno Pottal, ɗo ɗon maaku moɗon on woni ko laaɓi ɗo ɗen, ɓaa ko min humpanoo kon fof ɗo ɗen min waawi e humpitaade. Haray ɗo meɗen weltani on muraadu moƴƴuru, seena moɗon on laɓɓinangol men ɗum ɗo. Haray ɗo e men accutude on, ko honɗum marɗon ko waynitoɗon musiɓɓe meɗen ɓen tentiniima bloguerɓe fulɓe tawɓe hiɓe yalti, hiɓe mawninde ɗum ɗo, wonande maɓɓe mokobaaɓe men ɗo no yalti, hiɓe haɓindinde welduɓe. Ɓaa men yi'ii ɗin vidéoji ko tawata ko fulɓe Haalirayɓe no haalirten ɗo ni woni promotude ɗi piiji. Haray ko honɗum marɗon ko holliton ɓen ɗon haa e heɗitiiɓe en e cenɗe ɗen fof? E haray tigi tigi ko mi mari ko mi yeeto ɓen, ko ɓe wattan haqqil. E kañum Oustaz Abdallah ka woni ɗo. Iɓe ɗo haray jama on ko yewteten ɓe ko ɓe anndu ko en Fulɓe. En futta. Ko ɗum waɗi si wiɗen iwdi ko awdi, mo hawki iwdi mum, o heɓata awdi. Ɓe wi si a yarali doy fu ata barmu, a yaray doy fu ata muynito. Ko ɗum waɗi ɗum? Ko yo mi anndu wondema leñolal ngol si goɗɗo waɗi ko boni, ko yo mi ndaaru ko laawol hongol mi rewata. Hara kon ko o bonni ɗon, mi waaway regilde. Hara jama on acca ɗum. Jama on kadi tigi jentotooɓe ɓen kadi. Kala mo annduɗon ɗo, ko blogueur jo, tigi tigi on acce jentagol mo. Kala neɗɗo wonɗo e leydi, si tawi tun, ay so wattanila ɗoy, leydi be leydi, blogueur ɓe ɓen on tawa ɓen ɓe yahata Dennabo, ɓe yahata Peera, ɓe haajaka e mayde, ɓe haajaka e gooto, ko ɓe haaja wo ko téléphone maɓɓe on jooɗo ɗo wola piiji ɗi fof majji. Wano Liberia ka wonɗon ɗon. Kala suka tawata ko fii téléphone tun wola haalaaji mono man, a tawa on o wondaaka. Onon wonda ɓen on suɓay ko nu woloton, on suɓay ko nu ñaamoton. Haray titi on ko mi waawata yewde jama on. Enen wonɓe Liberia ɓen. Enen wonɓe Liberia ɓen. Wa'en wa Liberienjo. Wonen wa Liberienjo. Enen wonɓe Sierra Leone ɓen. Wa'en wa Leonejo. Wonen Leonejo. Wa golliren non. Onon wonɓe Guinée ɓen. A, tigi tigi on ko men toroto on. Sanse jikkuuji mooɗon ngono ton e yennugol ɓe mokobaaɓe meɗen. Ɓe wi'i kadi si a muññaaki paykun bon, kun heɓataa mawɗo moƴƴo. Kono kala paykun kadi yahotooɗo mawɗo, o juutataa balɗe. Si o wattanaa liila, o heɓay ko ŋalɗinta mo. Haray ko ɓe waawi annde haala ko kural, yahay ka woɗɗi. Haala maayataa. Ɗii vidéoji wonaa ɗi waɗeede, ɗi iwataa haa aduna on lanna. Ɗii vidéoji ɗi wonɗe waɗde, hay an ittuɗaa ɗi. Ɓay tun ɗo waɗi ɗi siya ɗi iwata. Haray mo kala ko yo anndu kadi ko responsable yewtere makko nden e kuuɗe makko nden. Hay goɗɗo ñawiɗirtaake bonnere goɗɗo. Mo bee ko bonnere muɗum nden woni ko nanngitirte, ko ɗum woni ko ñaawirte. Ene, on jaaraama, albarka buy, berude humpitande ko waawɗon men humpitande ɗo, laɓɓinana men ndu muraadu ɗo ɗen. On jaaraama, jooni men acciti on ɓa haray ɗon occupé. Jooni ka sakkitorum ɗo, haray miɗo salmina kañum Alaji Supa Sow, hooreeɓe Fulɓe ɓen, nokkuure Labria, wondude e Alaji Idrissa, hikkiiɓe maɓɓe ɓen, e sob chiefɓe maɓɓe ɓen fuu, e onon wonɓe ɗon wonɓe wallitaade ɓe. Haray meɗen wi'a yo ɓurtu wakkilaade, yo wakkili moƴƴa. Meɗen weltani on Labria ton fota, meɗen yiide golleeji ko wonɗon gollude kon. Haray neeniraaɓe men wonɓe ton ɓen kadi meɗen weltani ɓe ɓe fop, wonaa oɗo ma oɗo. Sabande ma honnum, meɗen mantori on, meɗen weltori on, meɗen anndi onon kadi on fokkitii laawol kelɗungol. Haray laawi fokkita ɗin fof ko moƴƴi. Haray ko en wakkilo. Haray meɗen anndina on kadi menen 2026 ɗo, si Allah jaɓi, meɗen mari census fuɗɗotooɗo Sierra Leone ɗo. Haray ɗum ko teddungal mon ton on fof. Ok. Census on ko fii Fula on tun ka ko fii leydi ndin fof? Ko fii leydi ndin fof. Ok. Haray meɗen tori kala mo musiɗɗo meɗen wonɗo nokkel ndin fof, tawde no faalaa jeyeede Sierra Leone. Haray hewte ka embassy ma ka frontière, ɓe waaway on waɗde register. Ɗum no moƴƴi haa haray tigi tigi o wallindire, ɓay ɗen anndi ar fiilondiren henndu naɓataa hay gooto. All right. Okay, Ceerno Potal, thank you very much. Thank you. All right. Musiɓɓe, haray on heɗitike ɗo ɗen yewtere kañum o musiɗɗo men ɗo ɗen, Ceerno Pottal Ba, jooɗoranɗen leydi Sierra Leone. Ka tigi tigi ko waɗi haa men ari laɓɓinangol jamaa on, ko nde tawnoo en yi'i vidéoji wonɗi jinndude ko Facebook ko tawata ko yewtooɓe ngal ɗenngal ko wonɗe yewtude ɗo ɗen, wonɓe mawninde fenaande ko yowaa e hoore honɗum ɓe mokobaaɓe men tedduɓe ɗo ɗen. Wonande ma ɓee no seeni leydi Sierra Leone ukkindirgon welduɓe yahugon yewta yewtoreeji ko tawata waddindiray yimɓe meɗen ɓen Sarlon ton, kañum e gouvernement o, ma ɗum yimɓe ɗiya leƴƴi hedditiiɗi. Haray en yi'ii ɗi vidéoji no jinda, awa haray ko ko nanɗon ko Ceerno Pottal holli kon ɗo ɗen, ko ɗum ɗo woni ko goonga on. Ko atti taw, ɓee ɗo, ɓe nanngaaka, ɓe nelanaaka, ɓe alaa problème nder leydi Sierra Leone. Fii nde yewtere ko ko yewta. Lanndal nga ɓe lanndaa ngal, ɓe jaabino ngal ko laaɓi pos. Ɓe holli haray karamokooɓe ɓen, woɓɓe no maaki, si tawi mo wonaa julɗo maa chrétienjo, si jonniima ñaametee, ɗa waawi ñaamude. Si hawri tawi ko woni kon nder ton no daganii julɗo ko ñaama. Haray non, si tawi ɓe ƴettino ñaametee, ɓe ƴetti ɓe jonniima digiila e tawtugol ɓe celebration maɓɓe on, haray ɗum ɗon, ɓe maakinaa ko ñaametee. Nde tawno non intention ɓaawo on ñaametee ɗon ko fii waɗugol celebration mo annduɗaa a tawaaka fii muuɗum. Donc haray yewtere nden maa jaabaabuye mo ɓe waɗi on ko juutuɗo, kono nde tawnoo yimɓe no ton ɗen maruɓe anniyeeji bonɗi, faaleteeɓe promotugol piiji bonɗi e hoore neɗɗo muuɗum on tigi tigi, haray ɓen ɗon kaptiire e nokkeeli ko ɓe ndaari ɓe tawi ɗon ɗen, si ɓe publie ɗum ɗon, wonanay ɓee ɗoo innde bonde ɓe publie on parti ɗon ɗen. Kono ko laaɓi kon pos, ɓe waɗno clarité, ñaametee ko ñaametee kon, si ɓe jonniima, maa ko ñaametaake kon, maa saa'i ko ñaametee ɗon, maa saa'i ko ñaametaake ɗon ɗen. Haray ɗum ɗon koko laaɓi. Awa, laaɓanii en ɗoo pos, ɓe alaa e problème, ɓe nanngaaka, ɓe sokaaka, ɓe invitaaka. Haray non, humpitaama non, maa men humpitike, wonandema imaamuujo goo invitano ko police, kono hay o sokaaka. O invitano ko police, kono hay o sokaaka. Ko yowondiri e yewtere nanndo, e yewtere ko Oustaz Abdallah Mombeya yewti kon ɗen e nder leydi Sierra Leone. On ɗon kala yewtuno ɗum ɗon, nanndo muuɗum, nanndo yewtere ko ɓe yewti kon, fii ko yowondiri kon e ñaameteeji, e chrétienɓe ɓen ko ƴettata kon jonna honɗum, enen julɓe ɓen tentinima e fedje maɓɓe ɗin. On ɗon non no jaabori non, e tawi memmini, ma faalaama memminde fitina. Eno min humpitori non. Tawi noone no o yewtiri non, hare waalanaaki ɓe buy. Donc, woɓɓe har ɓe faalaama corkutoɗen ton ɗen fii no fitina memminiroo. Goo ɓe yaha ɓe ataaka on ɗon ɓe wara mo, maa ɓe piya mo, maa goɗɗum ngoo waɗa, gere memminoo hakkunde ko wiyetee julɗo e chrétien e nder leydi Sierra Leone. Jooni non ɓaa autorité on humpitike ɗum ɗon, ɓe nelani on ɗon, ɓe itti mo ko o woni ɗon, sabu haray ko o wonnoo ɗon ko koyen argol ñippingol ngee yiite ɗon ɗen. Haray ko on ɗon woni ko nanngaa, ko on imaamuujo ɗon woni ko invitano ɗum kala hay o sokaaka. Ɗum haray ɗon on laaɓani en pos, kono Oustaz Abdallah Mombeya, ɓe nelanaaka, ɓe nanngaaka, ɓe sokaaka, ɓe alaa problème hay e gooto, gooto kala alaa problème e yewtere ko ɓe yewti kon. Ko blogueurɓe ɓen woni ko ƴetti yewtere, kupi nde, publie beru ko ɓe faalaa kon publide, ɓe yewta yewtereeji ko ɓe faalaa kon e yewtude, jiiɓa hakkillaaji jamaa on. Haray jamaa on no haani wattande yiila, tentiniima hakkundeeji meɗen. Si en nani bone e hoore musiɗɗo meɗen, wonaa en yaawa promotude on bone. Tefen, mahin, jasen ko luggi, haa waawen anndude ko honɗum woni tigi tigi on e nder muraandu ndun ton ɗen. Si tawi ko honno ko ennemiiɓe meɗen woni e promote ma faalano promotude piiji bonɗi e hoore meɗen. Ɓe ndaari laawol no ɓe promotira ɗum ɗon, enen en ƴetti, en tambitike, en publie, en promoti hakkunde meɗen, haa enen tigiri en hoolike ɗum ɗon. Haray woni ɗum ɗon on ɓe waawi en. Haray wonaa en yaawu ƴettude bone ko promota hoore musiɗɗo meɗen, ƴetten, saakiten ɗum. Hay si tawi a nani bone saakitaaɗo hoore musiɗɗo maaɗa, tefu haa annda, tefu haa annda si ko goonga maa naa goonga. Hay si tawi non hawri ko goonga, an ndaaru no ñippira ɗum, hara naa a ɓeydoowo yiite ngen. Haray musiɓɓe, ko anndingol on o information ɗo ɗen, Ɓa nani nani on ɗuuɗi, soy soy on ɗuuɗi, haalaaji ɗin ɗuuɗi. A alaa yi'ude ma en alaa yi'ude ɗuuɗuɓe yaltuɓe, wonɓe yaltude e meɗen, addana en ko laaɓi kon. Haray ko ɗum waɗi, si meɗen ɗo, inchallah, men hawjata yewtugon yewtereeji goo. Si men nani, men tefay haa men annda ko honɗum woni ka tigi tigi on, men waawa on humputude, hara on waaway anndude ko honɗum woni goonga kan. Haray ko ɗum ɗo woni ko men faalano on humputude hannde. Sennditee o vidéo ɗo ɗen, kala nokkuure, kala groupe, kala ko tawɗen musiɗɗo meɗen no woni, ɓe waawa humpitaade ɗum ɗo, ɓe waawa jentitaade, ɓe waawa faamude, ɓe waawa anndude goonga kan. Haray innde an ko Mouhammad Aliou Ba, haray on jaaraama, min weltanike on muraadu moƴƴuru. Haray banngal Liberia News TV ɗo ɗen, haray ko min lanndi on ko yon follow no page on, ma ɗum abonnuɗo e page on, inchallah, haray kala ko min humpiti ko yowondiri e ɗum ɗo, ma goɗɗi goo no ton en ko tawata haray no hatonjinni e anndingol on, hara inchallah min aray min humpita on. On jaaraama, sennditee vidéo on.